تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'idu. Jokollo daneejo terɗe daneejo ɓernde, manaaɗo yiɗeede Allah ko ɓi Sa'idu. A noddi Allah waahidu nootimaama, ngare njahoyen to Sheykhan ɓi Sa'idu. O alhajjiijo aalimu kulli fannin, biyaaɗo Muhammadu Najli Sa'idu. So neɗɗo yi'ii ma, ma nani haala maaɗa, o anndat ma yo faydu ko ɓi Sa'idu. Gila Ndakaaru haa yette Sawakin, ne yerdi e haala Sheykhan ɓi Sa'idu. Ne haani ɓe yerdo yo sabi goonga njiɗɗa, mi hunorike manngu joomam ɓi Sa'idu. Gila golleeji maaɗa e haala maaɗa, siraaɗan mustaqiman ɓi Sa'idu. Kitaaballahi, ayatul Qur'aana, hadiisu Nelaaɗo huftiri ɓi Sa'idu. So Allah nawiima Fuuta e Kaasamaasi, njiyaa Burhaana Sheykhan ɓi Sa'idu. Madiina Gunaasi nuurɗi haa wi'aama, ne nanndi e Faasi Sheykhan ɓi Sa'idu. Madiina Gunaasi nuurɗi haa wi'aama, ne nanndi e Faasi Sheykhan ɓi Sa'idu. Yo joomen ɓeydu.